ay ɗo koye inde Amadou Ba malla mbiyana Amadou Boɗiyel ko inde makko wona ɗo ko programme ɓamtare nere koye on programme woni machallah joni jihen daaro yen vidéo ha gasa sama en gartu haalande bandiraɓe no golle ɗe mbayi o tinnimi de on boy goto sarta boy o ko Hamadi ni wayra boy bo hama yadde yimma hama yadde i do sababu amasi wonno barba o tawa kande golle ɗe peewi amasi somo tawno ɗi gew fewata mbiɗa ko addan golle few amasi wonno ko tawa si tawa yeyi normal ko noon mbira babiraguel quoi samba yayo yoɓ temenayyi de gon cotta temed no foti boy am way boy on dañi ledde de ko dañi boy de yange boy wallahi ledde dañawa tik sarse tari worno la ilaha on dum do tenante dum yange wona inde boy wona kono hangal minana mbiɗa aide 3 temen nayi capan joyi leggal woni ɗo wa ga peno na gandirɗa ko temen nayi capan joyi leggal temen nayi capan joyi leggal hakkude ma yalla lebbi tati mayede lebbi tati an kay wadde koto waɗa koto ni waɗa hawa bari yimɓeɗa ndeke a wona tenol ala nela nawno ma o boyi yitam on de koto hawa yano ndeke addorde ɗe leɗɗe wande ko tenol Amadou wonno farba jango alarba jango woni inde makko solle de jango bobo debbo wallahi andi yaw defande jonyon den boy fay jonyon defta ay dum way wonde do accu ngere bak fiji jaljali jaljali bel pam jaljali abro yo no masallah jaljali ayari les monar les jatu sina jallo ni jagite sidi be ganani sangare denon bien baba ko pullo jallo pullo wodi so ko pullo ka ko pullo buyo de ko pullo ya ko pullo bari pullo balde pullo kande pullo balo pullo mi koy mi samini fulbe fula kunda kaza mansa en fedi majino wallahi Allah wadda ko hada bamu bebe kana yumu bebe wonde bamu bebe dile bebe ko boy mi kala basorto do wonde pullo yomi jungo ma dow fero labi ha fero golla ma amul dile ko ngal ay ngaga pel amuji ma nande gourni tew gilo defa elima samba barkawi o gourni tew gil defa wo wala do ngari boy min ko mi wani galle faata debbo pullo mi retro do tere makko andi ko haala retro andi be kaldata andi do haalata andi kadi do haadata haala kala ko awa do foti be awra no foti be awa ne foti ena foti funde laya wanda barke dunya fulbe ngade kelle do go fulbe bulana bucci ala hoto barmeji yamiro min ko jillaɓe ɗiyo jillaɓe ɗi doyra nene moƴƴiɗo wayra baba moƴƴiɗo wayra jerenele yo jeere jerenele yo jeere jerenele yo jeere jerenele yo jeere jeere bonnani hay goto wadda nawrani hayude jalba addana yode ya nawrani hayude jerenele yo jeere jeere bonnani hay goto mo jawara dum gongo min ko jellani yo
kala ko si don ene mo yoju ko ya dow e goro ko de kala gara way mer kamu tukir ga haruba non mero non ay boy itu koro itu kala wono ni wona dina mo naɗa fi mo ribo kam kayidimɓe joro bimi sammenayade enen sammenayade ɗiɗo noon wonɗon togguɗata jabraw adi wurengi jirloy kudurulere jayɓe bimi sadel mango jamambal me matam rosogueɗi ndeje accumi paaɓe ferlo accumi paaɓe ferlo eyi wotari wottaka tew ñamama mbaɗi hokko cuuɗi wala ama siraji mbaɗi hokko cuuɗi anne gamo mbiɗa anne waɗi hokko cuuɗi homnam awa gi mbiɗa bottari wottaka ke wala hen joni tumam nam joni on jinno ngole mbaɗa hokko juuɗe mbaɗi hokko juuɗe hokko juuɗe tawi gollaji mbaɗi hokko juuɗe e mbaɗi hokko juuɗe e gollata tumam ala e gollata wona o diine legal man baga mbawa itti inde Amadou welani boy inde Amadou welani en ñamani tewu en defi en tampi en leptima tufo man nani ni fu tamdere gorko je rendi onana o dole dawa min nanani min nanani ɗum fof de ko Amadou Faye min ɗum fof Amadou Faye min kam emin def ko 3 heures ñalawma
Orti to Amadou dam de an baw to Amadou won do boy to gon no Amadou jeedu on non hobbi makko darunaɓe tijani wala kam jeetu gon ko on gon yarbe wor monne boy wala wat boy boy ay darore boy o min jari wala wat boy kam ay darore Injira kamera si bas di wala mbuju ko baw ko kamera si bas lawden tan kabaden filmani ma hawni maaru diraw mo ko dal tan yo fayde ay so arti yo fay ay so arti yo fay al gonno mo de rama ay so arti yo fay on jabal lawdi yo on ganda namde sona to affaire wadi no on nan mo sona heblo ya do yam namde wadi to yangi on min bay nyam dadi boy ramar law jalla boy rewbe ngol koy sippi rewbe ngol koy abde ba ada dikon mawdo ada dik mira may mo jaman law yo fay yo yeb temeji jaje ko mbida boy arsalno Bebe boy, oh bingel boy wonde. Assalamu alaikum. Doko inde Amadou do yang farmer kita. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don inira mum jamaade makko mum debba Amadou mum bebe. Inshallah nama. Okay. Halo kuma lan bi dal kol kal day so yitu Allah abrar yaade ay hado kam wallahi alhamdulillah rabbil alamin way min kay tama huli ni sele me hot wallahi sele me hot tama huli ni kono joyi kam ne en jetti Allah ke yana bi dal leve ko bi dal mi ko affaire woni faydo ko Allah regi lawol wadi wiide tan mine fof ko kay mo ndi affaire sebo moy dola faydo abu anene o biida abu jallo ko biida anne bo anon anande baddo damada meroni ani ko perme jona galle ma fayde ko galle mari pay wal so minum ko bay ila programme wal ila programme de ya Allah wala la ma bagus itu lawde mashallah
Umar di ad baga so joni nami ngudiri nami tawi ko komi o debi komna holko waɗi mo noon o gonno baga so wasa dikko en mbiya mama ko jogala ko tagi noon o ɓooy jooɗaɗo yimɓe goni jaɓani jiggade walla mbaɗa kamɓe couvre fo wonde watte couvre fo nde mbaɗona e galle ɓe mbalata walla ammi ngam men dawdo kien ammi ko don ammi ko selando ko der tan woni kono ala ko gaski ala ko gaski ma walle walla wala jiɗɗa gueɗɗe ko cungaro boni walla ko disco woni moƴƴani walla gonɗo ganda ko mari walla boyo woni jaɓani boyo woni jaɓani sambo yaya ko ko tinarn te Ousmane te fo man da hoto ngoni mama kam ne rewe ñamale ko mama o boy de rewe ñamale ko rewe ñamade jaɓani yoppe e mama mari abira amma ko nita da mari la an ko kalda da wala ko Ablaye kam ko ligne Ablaye ko ligne moƴƴi ko ligne 100% Ablaye ko lene ko eyyi ɗo ko inde Amadou ko ɓamtare nere walla min fedde ɓamtare nere rokkanno on oɗo vidéo ko ɗo hanni inchallahu taala no ha saaha goɗɗo kadi so Allah haaji en jarni fedde ɓamtare nere fo e kuuɓal kono noon ne kala jiɗɗo yebdeɓe tan ne wawi jokkodirde mabɓe site mabɓe mo ɓamtare TV calminama on juurama